assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Pili TV. On calminama, on jurama, on ñagama duwaw, on neldama duwaw no fewi en jetti foof, en jarni foof. Jetten nene, jetten baba, jetten hilifaɓe meɗen diine, jetten ardiɓe men e galle ɓe kamɓe foof noɓe didorino ko alda e paltor. Jetten ɓe kamɓe foof, jetten ɓiɓɓe fulɓe ɓe, jetten yeɓiyankoɓe ɓe, jettor mo ganduɗa joguiɗo o fuɗɗi ala ɗo haaɗi. Kamɓe foof en jettiɓe, en jarniɓe no fewi. Jetten ɓe ganduɗa kadi kamɓe gardi en ɗo e nder galle ɓe, wasata limen inɗeji mabɓe hono Abou Samba Diop, Baba Hamad e Sohna Della Diagne. Kamɓe foof jetten Dawouda Moussa Dia no hannirta ni. Jarnoɗen ɓe tawno eɗen gandi ko golle tidde wona e nder galle, ko golle tidde kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbaɗat ɗo e nder galle o no hannirta ni. Hande noon eɗen jogui koɗo tedduɗo e kala saaha gooɓe jiile ene adda ɓe ganduɗa taw ko ɓiɓɓe fulɓe, taw kadi ko fanniyankoɓe e banggue rendo ngo, kadi wadɓe fayida, kadi dillanoɓe e rendo ngo no hannirta ni. Kadi ko ɓiɓɓe fulɓe tinɓe tigui pulago mumen, ɓiɓɓe fulɓe safɓe lamdam taw mankani. Eɗen bismiɗo gorko mo ganduɗa ko konko woni Abou Sow, gorko mo guetta ardo. Taw noon eɗen gandi guetta ardo no sen inni ɗum woni koye nder région Louga. Machallah ko gorko baɗɗo fayida no fewi kadi ko jiɗɗo leñol mum. Abou calmodira e bandiraɓe, taw noon eɗen gandi ɓiɓɓe fulɓe ɓe machallah kamɓe e kala saaha ɓe jiiɗi ko nande ɗo sawtugol pullo no hannirta ni. Ɗum noon bisimilla ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eɗen juula e nulaɗo alayhi salatu wassalam. Eɗen jetta jinnaɓe, eɗen sammina kadi kala piwo mbima eɗen jetta kadi jonguru ngo e rake kadi menen jettuma no fewi ko weltare mawde min gondi kadi so Allah en gala ko ala en gala ko wona pulagu ngu, en gala kadi ko wona ƴiƴam ɗam. Ɗum noon meɗa sammina foof en gila ɓe jogiiɓe koko gandanɗa kamɓe tagi ha eɗen mbawa rarede no yontiri ni. Onon foof dal kuuɓal. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. E kay golle ma jooɗi peewi, a weltanama no fewi, ko weltare tan no fewi. Kadi bisma ɗo ɓiɗɗo pullo omo ganduɗa konko woni Abou Sow, gorko mo guetta ardo machallah. Abou noon hande min jewtu ko ganduɗa ko woni caɗele ko wiyete ko leñol ngol. Saabu ko ɗum koye goƴaji men jeeya, koye goƴaji men jeeya. Saabu enen so tawi leñol men ngol woodi no wayi walla woodi no wayi welata hay goto e meɗen. Ɗum noon hande men tigui même ko wiyete ko leñol men ngol jewten hen ganduɗa ko taw koko waɗi nafoore, taw kadi koko wattanta kadi leñol ngol gartam no fewi. Taw mon foof kadi ne wawi hen kadi yitade hen hoore muɗum. Taw noon en gala ko ɓuuri leñol ngol, kadi en gala ko ɓuuri leñol fulɓe. Joguiɗen ko leñol men, joguiɗen ko ɗemgal men, saabu ɗemgal so haalaka tan mayat. Kadi ɗemgal kadi ɓe mbima kadi so windaka majjat. Ɗum noon kanen ɗemgal men binden ɗum, bitten ɗum, mbawen tigui joganade ɗum humpito no fewi. Hande Abou e nder caɗele rendo fulɓe ko goyatmi hen ko fof ko ardi ko enen fulɓe en donki rentude. Ko saabi en mbawa rentude Abou, hol caɗele ɗe to goni ha en mbawa wonde neɗɗo goto, en mbawa wonde haɓɓere wotere. Eɗen kewi nande e mawɗo goto ndeysan yo yurmede Allah wone makko ceerno men mo ganduɗa on woni Alaji Tijani An, yo toon won foftorde makko omo heewi wiide so tawi leñol rentani wawani ittanede fodde saka gueɗal. Ɗum noon holto caɗele ɗe goni, est ce que yontani hande enen kadi mbawen kadi yurnitade koye men no fewi. An e banggue ma hol yiyande ma jiiɗa e ɗum ɗon? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceerno ko kalɗa ko gonga. Ceerno Tidiane yo Allah yurmi yaafo en hewno daranade leñol ngol. Ɗum noon leñol ngol min jiimi hen ko belle ɗe eɗe keewi. Kadi en gonani no wotere. Wasgol ngol wotere noon ɓe jaggaga. Meɗen jiya e pelle biyeteɗe ko fedde caali
ngol ko rendu fulɓe ni no mbiɗa rendu fulɓe mbiɗa jeeya e rendu fulɓe mo ganduɗa président Aliou Sow goɗɗo Mali ko woni président o ardini rendu ngol ɗum noon eɓe fof eɓe calmine e kuuɓal ene woodi kadi dental mawgal biyetengal konngol ardu ko gandanɗa ngol ko Cheikh Sidi ardini Cheikh Sidi Ka ardingol kam woni président o koɓe tinniɓe no feewi ko mawniraɗo ɗam kono ñande fof haala mum ko pelle ɗe heɗe keewi kono hono mbatten ha gonen hoore wotere ko ɗum woni caɗele men woni caɗele ɗe ko ɓe jaggat ga ɓe jagga ga ɗum ala nafoore taki ɗum ala nafoore han gila ƴettandema ɗo gonɗen ɗo Dakar ɗo ha mbi o yaha Tamba ha Dewya ha naata Médina Gounass ko mbimam tan woni ɗo ɓe si ɓe gaynani ɓe ko ɓe remoɓe hondo noon ko enen jiiɗi fof enen jiiɗi leñol ngol enen jiiɗi ɗemgal ngal ɓurno noon yodde ko enen fof gonon no wootere wonde nden wootere noon ene satti ma sattu e pulago ma sattu trop kono noon sen daarino mawɗo moƴƴo tedduɗo barkinɗo haalatno de ko ina waɗatno ɗum woni Aliou Ardo Sadio on tan ko exemple kam so Allah leñol ngol si ɓe daari mum tan eɗen mbawi wonno wootere saabu yeccittanno kam waɗatno tan taw Allah taki wana on noon eɗen poti rarde mum wana Tidiana en poti rarde mum eɗen raara kadi wana wiitenen Alaji Bayal Koɗe gonɗoɗo Fora ɓen fof so Allah ko yimɓe tedduɓe barkinɓe leñol ngol noon no mbiɗa ni tan Hajiratu Raky hengol saɗi fewnu hengol saɗi fewnu ngol saɗani fewnu hengol saɗi fewnu ko ɓe pooɗat abboga ɓe pooɗ abboga feccude nde ɗum mi yaani ko laawol sabu feccude nde ɗum wallata en de wallata en ɗum naɓata en ɗon ndiga han yiyaɗo pullo daña caɗele ara ɗe haal pular no mum haalan ɗum caɗele mum jaɓota ɗum hay ɗum de ko caɗele kam ko caɗele mawɓe kadi aynaɓe hamɓe aynatɗo ɓe naata e wuuro au lieu fulɓe walla ala mi miiɗo fulɓe ɓe gandanɗa ɓe ko koreji mumen gujjana nde koreji mumen gujjana ɓe mbimi yo mbat plainte ɓe mbaɗi pen ɓe lamda seedede koreji mumen wi kamɓe ɓe jahata ɓe mbaɗa seede ɗum ko caɗele ɗum ko caɗele neɗɗo yo wallu bandum neɗɗo ala ko wona bandum machallah ɗo memɗa tigui ko ɗon mbiɗa sikki ɓiɓe fulɓe ɓe kamɓene ko ɓen jooɓen hakkillaji en maɓe paam no fewi ko jiɗɗen haalde ko e ko jiɗɗen jofade ko enen sinno ko sago men hannde gonga ni ken heɓɓe machallah yo Allah yawɓeyda kono wiyen eto wonde haɓɓere wotere saabu haɓɓere wotere nde woni ko nafata en ko haɓɓere wotere nde hayso tawi en mbawa en fof rentude ɗo goto kono tawa eɗen jogui ko ganduɗa taw eɗen fof eɗen kala ko wawi haalede walla ko wawi tonguede taw eɗen fof eɗen mbawi ɗum nandude so tawi no hay so tawi ɓe gonoto ɓe gono ga par ce que enen fof rentidde en wonata hunde wemde kono yimɓe kadi eɗen mbawi kadi nanodirde e dow haala ha kamɓe fof ɓe gona e gotum kono enen ɗo gonɗen ɗo en nanodirani e haala kadi yawre nde ene heewi a yiyat neɗɗo wiye o ko pullo ɓe mbiya ala o wona pullo ko naggam ko ceerdeteɗen kono ɗum woni ko welani hayso tawi noon enen koye men gadi sertude koye men saabu ma wonmo hande mo nodduɗa mbiya ɗum pullo wima ala hoto noddiram pullo min komi torodo saabu anda wonde torodo woni wonde pullo ko ɗum ɗon woni caɗele hande no fewi e nder renno ngo kadi no mbiɗa joni ni so tawi an foti wallude bande dañi caɗele walla addunama convocation ko nandi hen hayso tawi noon ko bande o ko toñƴo mbiɗa joguino kawam ndeysan yo Allah yurmomo yaafomo o wiyanno min goni sukaɓe o wi sa tawi bande ne haaɓe o wi hoto namdo hol toñƴo o wi jinggo ha kaljita sa gayni noon puɗɗa namdade hol toñƴo kono hande ɗum en mbatta ɗum Abou pourquoi en mbatta ɗum ken wonkiniɓe ken gonani walla ko hol probléme o woni
e minno caɗeele jiimi hen ko gooto fof fooɗanat hoore gooto fof kadi ene yiɗi ko min walla ko jiyeni dal sabu so en daari mawɓe men barkinɓe ɓe seeɗe ɓe heɓe fof kono woten e gila e wuro men ɗo ceerno Madani Tall Seydi Tall ferlo kamɓe fof kono ɗo woten ɓe ngala jagguɗo arka enen taalibaɓe noon ko enen dañi caɗeele enen taalibaɓe enen koye men ko enen dañi caɗeele sen mbaɗi haɓɓere wotere ni no mbiruɗa gooto fof ketti ceerno mum ko wi ɗum ko sabu enen en ngala ko ala wona jignaɓe ko jignaɓe tan goɗen ɓen jignaɓe noon adan ɓe gayni leñol ngol ɓe darnima leñol ngol ha leñol ngol yettima so boni tan koye enen ɓe fuɗɗori min o génération mo gonɗen noon ɓuuri hen heew joni ɓe jaɓata sa wiyama pullo a jaɓata walla a jaɓata nan pulaar ɗum ne ɗum wona ko yooɗi neɗɗo ko woni yo jaɓ ɗum yo nangu ɗum duuɗi mum sappo sa wontinima ka wona namdeɗa ka ala e tigi e ɗon noon kadi ko jignaɓe han wano amen ɓe sa naati wuro men yoɓe kalan ɓiɓɓe mumen pulaar ko ɗum woni laawol e ɗum jii ɗum dan jiimi caɗele tam e caɗele ɗe no jiiruɗaɗe ɗe ko noon tigui ɗe lelori saabu hande eɗen gandi heewi mo ganduɗa sa wi ɗum ni tan wima min de tanam ko halpular taw wonanani haydara ɗum noon wona foti cukalel nguel ko foti jinnaɓe makko kañum en ponno jangguindemo neɗɗo ko kala ko mbawɗa wonde e aduna kala to mbawɗa yaade aɗa wawi janggude ɗemgal ngal aɗa wawi nande ɗum e bedde kono kala ɗemgal ma ngal muynuɗa ngal ñande ɓoccitima pour jangguitagal mbawa ngal ni ko caɗele wonantuma koma ɓe ma ɓuura tinnade dokkana ɗum temps nde mbawa dañcude ɗemgal ngal no jiɗirɗa ni ɗum waɗi noon bandiraɓe foof yo mbattu hen hakkillaji mumen saabu enen mbiɗen ken dañani ko ɓuuri leñol men en ngala kadi ko ɓuuri leñol men en ngala kadi ko ɓuuri serembe men joni joni a yini ɗo kilifa men tedduɗo hono bam men kaw men ceerno Madani Muntaga eɗen calminamo de passage eɗen mbaɗamo ko wiyete ko ziyara eɗen juuro hono hannirta ni eɗen gandi konkon ko nafoore mere mere o waɗɗatake o woɗɗintaki wuuro konko e kala saaha ceerno Madani konkone eɗen gandi ko gendiyanke no fewi omo yiiɗi ko wiyete ko leñol ngol omo yiiɗi pulago ngo machallah konko e bandi ko en foof e woɓɓe waɓe no makko ceerno Amadou Tijane Madina Gounass en kamɓe foof machallah hande sa wiɗa ina serembe Fouta fof kamɓe fof hande ma joƴƴimi ɗo serembe wonɓe ɗe Sénégal kamɓe fof koɓe Foutankoɓe hedditi ko nanɗo monanani ceerno men mo ganduɗa konko woni Serigne Babacar Sy Abdou konkon eɗen gandi machallah ko pular labɗo o haalata yimɓe foof ene beltinima machallah wonno konko Allah rokkimo fartangue janggoyde Fouta no bamma ko jangguirno yaadode Fouta ni konkon ɗum waɗi konkon o nani ɗemgal ngal no fewi no fewi machallah eɗen beltoro ɗum saabu ɗemgal ko wiyete ko leñol fulɓe ko leñol ngol ganduɗa ko or ko leñol ngol ko ganduɗa ko kanŋe pire ɗum noon jagguen hen no fewi kadi jangguinen ɗum sukaɓe men kadi jaggen kadi ko wiyete ko e pelle men jaggen e fina tawa men saabu fina tawa men o woni ko gandanɗa hoorema ko ñantal leñol ngol ko hande noon dawriyankoɓe men ɓe sa noddiɓe e ko wiyete ko e nder fina tawa ɓe mbima kamɓe koɓe joguiɓe ko wiyete ko ndombal tankuji ɓe mbawa yaade aɓe kaala ɗemgal ko nen pourquoi ko complexe walla ko holɗum an gondo e mabɓe o jaado e mabɓe o kono jiiruɗa ɗum eyyi ɓuuri hewde leñol ngol yimɓe kala hen joguiɓe totade hen lohol e sikkata hande kam aduna ma ko wuuro ma tan ɓiɓɓe ma debbo wona noon sa raari ɗo ɗo jooɗiɗa ko koreji ma walluma ha jooɗiɗa ɗon tigui banggal kala ko ɗum wawi wonno ɓe eɓe mbirtuma ɗi kaari de yiɗi naggam yo Allah barkinan ɗum yo Allah Allah nde huuɗo kuno ko waɗi ko barke on noon o waɗi ɓerde mum saabu ko ɗum o dañi ɓe ɓe mbaɗi jawdi mumen ɓe ɓe darima ɓe haali wan onen ɓe ballon yimɓe ha ɓe mbawa yi ɓe mbawa wadde véhicule message mumen non mbiyata ha ɓe gande ha ɓe tine ha ɓe balle on noon sa wi ko an walle hoorema
caggal Allah e nula a baggi hoore taki a baggi hoore ma ka yiccita keeji ma neɗɗo noon kala ko dañi sa dañi sab so heɓi mbanna leñol ma jiiɗi sabu battane ɗe fof ko leñol wallahi ko gonga neɗɗo ala ɗo ko wona indi ɗi ɓe mbiyata ko indi itande ko liir o ari battugol ngol ɓe mbiyata ko jolɓe mbiyata ko furi o ari ɗum firti niw o ari ɗe indi ɗiɗi ko heddi ko fof ko aduna ɗo haalata wallahi Allah noon ene fecci en gandal ene fecci en jawdi ene fecci en cuusal e ɗum fof noon si Allah waɗanima hokkuma cellal famma hen hokkuma kadi ko ɓuuri siko nayi woni banggal jawdi ndi e ɗum kam ko Allah hedoran en haydara anduɓe ko haalpula yontaɓe ko haalpula e joni noon joni enen ko enen goni jeeya koye men walla ko enen goni ɗanotoɓe walla ko enen goni pamani ko Allah waɗen en e ɗum muusi ɓernde noon kono ko ɗum woni kala ɓeewo mbimam da min torima ko ballodiren jaggodiren sabi Allah noon sabi Allah sabu neɗɗo si waɗani sabi Allah kam mi sikki tan ndigo wonata haydara wonani haydara wonta ɗon ɗum noon ko ɗum dal jimi hen yo en jeccito no feewi han ɓe jooɗi ɓe meruji he wanno Samba Ndiobène on ɗum udditi dam mi haalata noon mi politique kono noon wanno Sékou Oumar Sy ko neɗɗo barkiɗo tedduɗo baadiɗaro ceerno Madani kamɓe ina darani leñol ngol neɗɗo kam yo haalan neɗɗo ko woni jikko ɗon noon ina ɗon udditi ina ɗon udditi sabu kala ɗo pullo haalpulaar dañi caɗele banggal gaytaji min mi noddat goɗɗum mi noddat woni probléme men ko han aynaɓe walla ɓe wonɓe guri hen ɓe jaɓata ɓiɓɓe mumen dañi kayitaji ɗum ko caɗele mawɗe ɓe mbatta déclaré ɗum wona ko moƴƴi ɗum tardinat hen kala ɗo nanɗa haare lesɗi sa raari tawta koɓe ngala kayitaji mi totto on seeɗa e ganduɗa ɗum woni fedde Thiali fedde nde ganduɗa Thiali no woni tugganma ɗo Tivaouane Peulh ha abbi ha Saint-Louis sa raari toon fof ko fulɓe jeeyi ɗum ko hectare uji hande ɓen ɗon kono ɓe ngala kayitaji wadde noon ɗum ko probléme de eyyi ɗon ko probléme sabu kayitaji kam woni foof sabu tubak kam anda ko tanan woppi ɗum ɗo anda ko tanan woppi ɗo ko kayitaji tan liggorto te ɗum noon yo ɓiɓɓe fulɓe ɓe mballuɓe ɓe ganduɗa kamɓe an machallah aɗa jogui ngal ɗon pinal ɓe to kumpiriɗa jomumen ngala kayitaji e ɓe ganduɗa kamɓe goni chef de village et les maires kamɓe ɗum ɓe mbawi wallirde ko wiyete ko leñol ngol yoɓe jaa ɓe mbaɗa ɓe sensibilisé ɓe mbaɗa des audiences forêt ɓe dokka ɓe kayitaji saabu sukaɓe mbawa dañde ko jiiɗi ko saabu sa ala kayitaji a wawata ɗannade kaɗata tan koye nder leydi ma ɗum noon so tawi neɗɗo woni haaɗi banggue goto tan ene wawi gona uddiɗo ɗum noon yo oɗon message yo yetto ɓe ganduɗa kamɓe goni des autorités ɓe mbawa wallude tigui ɓe ganduɗa kamɓe goni dowri ndi te saabu tawi kadi so tawi kamɓe ɓe cuhli kadi ko ɓen kadi ballataɓe yooɓe gon ɗum noon yooɓe balluɓe no fewi yooɓe ƴeew caɗele mabɓe ɓe ballaɓe so tawi a walli kono mbiɗa nane ni tan sa dañi sappo ƴettu jeeɗiɗi fof dokka leñol ma nane a haali haala yontede ndeysan min calmin ɗon hono ɓe ganduɗa kamɓe woni waɗiroɓe saabi Allah eɗen gandi yimɓe hewɓe mo limtu fo juuma a haali kadi haala yontaɓe min mbi ndeysan mawni men Ablaye Elimane Dia yo Allah yurmomo yaafomo yo yurmede Allah wone makko konko o heewi wiide walla yimɓe nani ko wiyete ko wattidi haalde neɗɗo foof yahata koye mission kala ko poɗɗa wadde woɗɗum heddiɓe caggal ma ɓe kadi so gari mbaɗa continuité ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa wonko Allah luɓiri ɗumen ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa hande juuɗe mabɓe ene keeɓi caggal mabɓe yoɓe jecciro leñol ngol yoɓe jecciro ko wiyete ko miskineɓe ɓe ganduɗa soɓe cohli koye ɓeɗon miskineɓe duttoto ɓeɗon miskineɓe ɓe ganduɗa hoorema ko yarlitiɓe ƴiƴam mumen yidde pulago mumen kamɓene soɓe jeehi haaɓe keeɓi koɓe keɓat ko
yoɓe jeccure ɓeɗon saabu ɓe ngala ko ɓuuri ɓeɗon soɓe gani koye ɓen ɓe dottoro guila duuji mumen ha yiɗande hay foof ma yi ceerno mo ɗanaki sababu nde wallude catbo waro yo Allah rokku ɗum dañde fattande e ko concours mo waɗata e nder Pini TV o sababu nde yidde e fasnade ɗum ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe foof yo mbatten hakkillaji mumen no fewi en dañani ko ɓuuri leñol ngol saabu leñol ngol woni faaro men kañum woni foof meɗen ɗum noon Abou mbaɗa sikki ɗum woni hande yewtere nde kala ko mbawɗa ene ko wadde ɗo souligné ko ganduɗa ne woni caɗele fulɓe ɓe aɗa wawi haalde ɗum ɗo e nder Pini TV par ce que hande ko yewtere gooɓe jiili ko toɓɓere nde gandanɗa hoorema kala saaha enen kewi memde caɗele renndo ngo memen caɗele leñol ngol a jeerato kono mbiɗani kono caɗele leñol ngol caɗele ful ɓuri hen hew ko banggal lisdi sabu sika ari e wuuro enen en jaɓata wonno yimɓe dow fof mbaɗata ni jafore no konngol en kamɓe ɓe koɗat kamɓe fof ɓe kotta enen noon en kotat guri ɗum feccat en ɗum si en ɗum mbaɗi en doole men ɗum ustoto a yiya ɗo wuuro jaaɗo wano joni min tot par exemple jeeya ŋay ɓe mbima ɗo ko ŋay to ko ŋay fulɓe ga ko ŋay dekol naaɓe ga ko naggam ɓuttum ga ko naggam ɗum alana en nafoore alana en nafoore gonen no wooten dental woni doole dental woni doole gonen no wooten lesdi ndi si en goni no wootere goto fof yo taƴ ko dañi ƴeewo e kayitaji sabu janggo jaam si état arin kala mbaɗo on kam ma taw enen kam en dañi kayitaji men eyyi sa dañi kayitaji ma noon neɗɗo wiyatama woto ayno ɗo walla neɗɗo wiyatama woto rem ɗo ɗum ko caɗele wasde nde finande kayitaji lesdi ko caɗele no fewi caɗele mawɗe kadi banggal ndema kani remoɓe e aynaɓe kamɓe jiiɗi yumma ba o demɗo on fof ko dewo Allah gaynowo ko dewo Allah kono noon toñangue kam ɗum woni toñangue mo jaɓani neɗɗo ayna e guesa janata wona lawol remde ndin muusri ni enen min dewi a ndema min dewi kadi a gaynaka joni noon sa neɗɗo remi ƴetta kaake ma duññana jehma nanaɗe ɗum janan ɗum wona lawol neɗɗo yo yahɗo ladde woni kaɓe dañon ladde gaynon ɗon ɓe jogu guese mumen kadi ɓe ndema guese mumen ɗum dal ɗum woni jammen ɗum woni ko ganduɗa ko ɗum naɓɓatata en yeeso neɗɗo noon si añi sappinede joofede woto toon toñangue toñowo ala doole ɗum arani amen ɗo ko banggal ko wiyete ɗo jaga ñaaw koreji men suusum kadi so Allah ko joomen nayi ɗum jaɓni kono séréer kam neɗɗo ina andiri kam ko gese ɓe gandi ɓe pinanani gaynako ɗum feewi si wona joni serraɓe ɗe mbi ni jogui nayyi eyyi kono noon siɓe dañi nayyi tan ko enen ƴetti ɗum ɗum noon miɗen hen jetta no fewi biteɗo Pape Djeeri Sène Pape Djeeri Sène sabu si en dañi probléme ngal banggal fulɓe tan ko Pape Djeeri noddeten ko kam wallata en hen machallah mbiɗa sikki ɗon min garta ɗon saabu konngol ma cakkitingol mbaynoɗa bandiraɓe émission o ene weeli ene faydini fof mbatten yewtere wonde pour leyɗele fulɓe ɓe jooɗiɗe ɗon ndemaka e probléme kayitaji ɗi mbawen wadde hen lancé appel ɓe daña walloɓe e nder ɗum ɗon mbawen yarude yeeso konngol ma cakkitingol mbaynodira e ɓiɓɓe fulɓe fulɓe fof konngol cakkitingol ɓeɗa salmina onon fof kadi min ɗo wiye on pelle ɗe ni ne ɗe pecciri goto fof ene moƴƴi kono noon gonen no woote koko Cheikh Sidi Fatel wiyata pelle ɗe ene moƴƴi kono gonon no woote konngol ardo han mi yiyani fedde ɓurɗe nde daro konngol ardo tabarfukal pelle ɗe fof yo ɗo mo gonno wootere ɗemgal ngal yo ngal wonno wootere yo en ballodir yo en nangodir so ɗum ɓenni noon ballaten ko Pape Djeeri Sène eɗen jetta Pape Djeeri Sène ɗi moon eɗen min jetta no fewi eɗen jetta kadi Cheikh Oumar Sy
e kala bi o mbi min mbima eɗen doni kadi seerenɓe kadi danema ɗo to gonɗen tan hadduda duganma Médina Gounass ha keɗɗama en fof eɓe tora duwama. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala. A jarama gorko mo Guetta Ardo taw noon ko Abou Sow mo bisminiɗen ɗo hannde en jii o waɗi ko wiyete ko haala fayidinka e nder leñol fulɓe ɗum noon en mbi leñol fulɓe naniron min hakkillaji mbason heɗorade min ɓerde taw noon joƴƴini en ɗo tan ko fewnude so tawi o wonko oñi hen ko innam aade woni mo timmani kono enen kam sagoji men ko yo yimɓeɓe nan paama machallah ɗum noon jetten mawɗo galle o Daoudou Moussa Dia kankone yimɓe fof ne gandi darde makko e leñol fulɓe saabu ɓiɗɗo pullo wadde haalirde yo ɓiɓe fulɓe gara kaala hen caɗele mumen on ko jetteteɗo no fewi on kadi ko jarneteɗo jetten diaspora o Abou Sow saabu diaspora o eɗen kewi wiide gamri tiggo so yooɗi ko yummowo jaggue balaɓe ɗe saabu diaspora o ene jaggue émission ngaji men ɗi no fewi bandiraɓe men Mauritanie naɓe noon mention spéciale saabu eɗen gandi yewtere gooɓe jiili ko yewtere mabɓe no fewi machallah Allah jarama on jarama Abou Ba Thiombane Thiatmo Seigne Babacar onon fof Allah jarama on jarama merci beaucoup.